محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد. الحمد لله كامرا من calminima min jetti min juurima ina wayno dow gila daka o mo sosiɗo en ko minen Allah waɗi jogitaniɓe ɗo ceerno golle ɗe siɗa tawi min ɗo tan ko minen carwata ɗe no hanniri ni ella kay ala ko mankata si Allah jaɓi kala wiyaɗo iwri Madina inchallahu simo tawi kam ɗo mambo ñaam mi wiyani mo heɓat kaali kono mambo ñaam kam ha mbo haara mbo yara ha mo ɗomɗita mi totta ɗum ɗo mbo waali ko ɗon doole am ɗe kattani mi ala kaalis noon kaalis mi ala ko onon ñaguete du'aw onon Madina naɓe min keɓa kaalis so ñaguima ma min keɓ kaalis min mbatta on mbo okku on noon mbo siwa min yettano te miɗen mo jiiɗi ɗum si yawti min jetti Amar Hamma garowo ɗo mbo ceerno hewlata ara ɗo o miɗen jettiri ɗum Allah saabu kala komo ñaaguiɗo tuma mbo artoyta fof ta min jii'i waɗi kala komo ñaaguiɗo en ɗi duuɓi mbo arta ɗo ko fof kala komo ñaagaɗo nde artoyta fof ta waɗi miɗen jettiri ɗum Allah no feewi no feewi hande wajifa waɗama du'ama sakama nde min gimmi minen fof min jeehi ha to Daka o to mbo wiya yombo fewnitoye to alhamdulillah rabbil alamina haalaji joɗɗi mbaɗi toon haalaji baɗɗi fayda mbaɗi toon e ceerno men ceerno Amar Hamma haali toon haala watka fayda ka weeli aduna o fof noon kala ko rentunoɗo ɗum weeliɓe ɗum yooɗiɓe kadi saabu ko haala jokkere enɗam mo haali toon mbo wi yimɓeɓe yoɓe jokkodir siɓe mbaɗi tan tokkande wotere tan kala koɓe ƴeftima ɗum ya dow siɓe carodiri fewta kan haala noon yimɓeɓe ɓe nani ka ɓe paami ka te ɓe beltima heke no feewi no feewi a yettama a jarnama Camara voilà ɗum on service ɗon somin jottima minen ɗo ko ceerno waɗante ko ceerno ko minen ko kabaru ceerno men kippata he kabaru dakaji ɗi ko minen goni jokkuɓe golle ɗeɓe minen ɓe tato ɓe jiiɗon ɗo minen woni ko minen goni jokkuɓe golle ɗe eyyi kala ko manki min mankita ɗum kala ko manki min mankita ɗum kala noon komin kori mankitta kala komin kori ɗo mankitta minen gaddata ndiyam ko minen gaddata ndiyam ko minen gaddata ko kala o leɗete he fofo kala mbettaji fofo ko minen gaddata masallah min mi yettiɓe no feewi saabu si yeehi tan ha si Daka o jooɗama min kay komin adoto ɗo komin sakitto ɗo saabu ɓe gondumi ɗo en si fafi simin cahi simin golli golle ɗe tan ha siɗe peewi min daroto ɗo kamɓe mi wiyaɓe oɗon jeehe lelo ɗe saabu min hecciɓe kono min ɓuuri ɓe amtu kadi ɗo gonnan ha yimɓe Madina ɓe mbattami wiide hankkadi kay yaalelo mi wiyaɓe ala parani taw wota goɗɗo iroy ɗo ɓawo tawa mo woyi ñala mbo wasa hebde topitiɗo ɗum mi wona ɗo ha mi yiya yimɓeɓe fof ɗe lima eyyi on tuma min Abdoulaye Demba Sow mi yaham lele o alhamdulillahi rabbil alamin summa assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana muhammadu rasulu sallllahu alayhi wa sallam min jetti Allah no moƴƴi Ousmane Camara darde ma e tinnare ma e yajje ma e daranade leñol ngol miɗen ma ɗum jettira caggal nde min jetti ceerno en caggal nde min jettani ɗum serenɓe ɓe fofof hikka noon alhamdulillahi rabbil alamin en keeɓino caɗele seeɗa to banggue ndiyam to eyyi to banggue ndiyam to en keeɓino toon caɗele seeɗa kono alhamdulillahi rabbil alamina caggal ɗum newoyima eyyi to banggue ñammi to miɗen daari yidde ñamminde kala garowo ɗo nde wonno kala garowo ɗo wona ñamde addata ɗum ɗo ko Allah e nelaɗo mum sallllahu sallam bo Allah e nelaɗo mum noon addata anne jiɗɗa ko gollodirde e makko Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam tawa hay goto looɓani ɗum noon wasata ko saabu si yimɓe ndendi ɓe jiida nokkuji ɓe jiida sifa hay si tawi ɓe jiidi sifa koto sifa l'islam so tawi ɓen ɗon ndendi tan wasata joom ko heeɓi e maɗa ko mettuma ɗum noon miɗen ñaagui Allah miɗen ñaagoɓe ɗum yaafuya no feewi eyyi kala mbo min jottanaki ɗo to banggue ñamde yo o andu tawan min jiyani ɗum walla min jejjiti ɗum yo o yaafo minen to amen to komin yaafiɓe ha ilaɓe hikka noon Daka o alhamdulillahi rabbil alamin en jii hen ɓesdare no heewi heɗen ɗum jettira Allah no moƴƴi deke kala gollal ngal gollata si haɗa hiya hen ɓesdare a joganto hen softede gollude ɗum ɓeydude tinnade si haɗa nanguno ɓeyda nangude juuɗe sappo beele keeɓa nafoore nafotede hende eyyi anne Ousmane Camara hitan foof ko garata
he oɗo daka miɗen ñaagui Allah e barke nelaɗo makko sallallah alih w sallam yo Allah junnu gurdam ma e jeese amen ɓooya arde eyyi nomin goni sarwirde e yimɓeɓe so tawi yeehi ha ñammidi addama ko dakaji ɗi ko liste min ƴeftanta ɗi pour wata min diw dakaji ɗi hikka ko ɗi dakaji 10 ko ɗum woni ɗo en woɓɓe noon na jooɗoɗo caali jamaɗo ɓen ɗon faydan ko hen ɓe leloto eyyi si min carwi dakaji ɗi 10 ha paari min carwa wonɓe ɗo less ɗuma jamaɗo so ɗum paari oɗo mawɗo amen no o wimani kanko woni keddotoɗo ɗo minen min jaaha min jokkoya golleji goɗɗi o wona ɗo kala garɗo caggal muɗum ombo toppitombo ha ara dula kanko ne o yaha o leloyo subaka ko kanko addoto min ɗo jemma ko kanko sakkittoɗo ɗum ko haqiqa kadi min ɓooyi gollodirde e makko miɗen jetta Allah miɗen bo jettana Allah yo Allah junnu gurdam dam barke Allah e nelaɗum sallallah alih w sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ousmane Camara mi salminima noon kadi mi salmini julɓe foof salmini Madina Gounass salmini kadi ɗo garde ɗo Saare Goli kono Ousmane Camara no mbiɗa ni nde ɗo hunde kam nde wonno ko moƴƴere Allah kalto nodda julɗo fof foti notade surtout noon kadi nde wiyama kadi moƴƴere Allah kadi innita kadi e ma ɗum noon wadde en notitto kadi alhamdulillah rabbil alamina guila ɓamɗen arde ɗo jiihen tan ko ɓeydade en jiyani hen ussade ɗum taki eɗen coftan ɗum kala nde wiya hirande yonti tan taw eɗen cofti eɗen keñone garaten ga nde wonno alhamdulillahi rabbil alamina kadi tawɗen ko jinnaɓe men ene golla si en gollani tan firtiki en goppi lawol joni noon ɓayde ko noon tawruɗen ɗum en gollat ɗum kadi e nodda kadi gandagal kadi sukaɓe rewroɓe to goni e nder aduna he surtout ma Madina Gounass eɗen mbiyaɓe ɓe ganduɗe ɗaggol enen foof ndendi ala kaari ala galle kaari ala ɓi kaari ko enen foof ndendi ko noon ceerno wi e go Dakar Saare Goli watte Dakar foof wonɗo jogui to waɗata eyyi ɗo noon ko ɗo Dakar waɗata kono wona kaari jeeyi ko l'islam foof jeeyi kadi ko rewroɓe kadi nodda e julɓe foof ɗum noon kala to suka Madina nodda ene foti kala to rewroɓe nodda suka Madinaɓe kam potani hedde hen caggal nde wonno ko toon woni base o ko toon umma ko ga ara kono noon en fof eɗen poti arde alhamdulillah rabbil alamina eɗen ñaagui Allah nde Allah junnanta en gurdam ceerno meɗen wadda hen cellal ɓooyen rewde caggal mabɓe alhamdulillahi rabbil alamina hunde machallah ene waɗi fayida ene weeli nde wonno kadi sa yi tan aɗa waɗa no mbiɗa ni aɗa watta tan firti jiiɗa hen ko ɓeydare hunde ene ɓeydo kadi en yiya hen beelamma kadi en yiya hen ɓamtare en yiya hen kadi ko heewi eyyi assalamu aleykum mi salminima eyyi no mbiɗa ni ceerno haali haala ka foof nde wonno no mbimami ni tan nde ɗo hunde ko l'islam so noddama kala julɗo ene foti notade eyyi hay goto woto wi koko ɗawa ɓayde tan waɗama erago wiyama ko l'islam kadi wiyama kadi ko onon rewroɓe jeeyi wiyaka ɓi kaari kala goto foof to wonno ene foti arde tawtere min mbiɗa ñaago Allah nde Allah huccinta sukaɓe Madinaɓe rewroɓe wonɓe toon ɓe kamɓe fof nde Allah huccinta haqqillaji mabɓe ga mbawen rendude taw seɗen gara ga alhamdulillah rabbil alamin eɗen gara e keewal e peewal ɗum ene yiiɗa no feewi ɓe nodduɓe kala toɓe goni e nder Madina Gounass e leeɗe 16 ɗe foof goto foof yo tin anda oɗo daaka ko enen jeeyi ko enen mbaɗana ko l'islam nodda enen foof notaɗen goto foof kala haaju mo joguino so nden hunde yonti so arani yo heblu goto e galle mum ɗiɗo tato nayo kala no arda e keewal en yiiɗa alhamdulillah rabbil alamin nde wonno no mbiyamni tan ko golle l'islam neɗɗo sone golla ɗum tan ko Allah wallata ɗum eyyi kala ko mbaɗata hen tan a tina tigui ko gonɗa e wadde ko ɗum ɗo wona an neɗɗo o jati woni e wadde ko Allah woni e walludema ko gonɗa e wadde ko eyyi nde wonno ko l'islam mbaɗanta l'islam tan waɗum tan Allah rokkata hen coftal rokkuma hen pellital no mbawɗa waɗirde kadi a yiyat hen ɓeydare jiiya hen ɓamtare eyyi hay sinno aɗa ñawno hay so sellat jarama Ousmane Camara mi salminima Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada